Kuuɗe Lilaaɓe suura 5 aya 1 yaaki 11. Hananiya e Safiratu. Amma e woodi goɗɗo bi'eteeɗo Hananiya e debbo maako Safiratu. Kanko ma o soori gesa maako, o sendi ceede ɗen e andal debbo maako, o suuɗi goɗɗe, o yaari koriiɗe o hokki lilaaɓe. Bitrus wi'imo, Hananiya, ngam ɗume aluɗa ceeɗan natti ɓernde maɗa haa pewanɗa ruuhu Allah, cuuɗuɗa goɗɗe ceede nder ceede gesa kan? Ko cooruɗa ɗum naa ɗum maɗa? Nde cooruɗa ɗum naa an jeyi ceede ɗen? Ko waɗi ngaɗuɗa non? Naa yimɓe pewanɗa, amma Allah pewanɗa. Nde Hananiya nani boliiɗe ɗen, o yani o maayi. Kulol mangol nangi nanɓe habaru ɗum fuu. Woɓɓe kaye en ummi, taari ɓandu maako e gude, koccimo, mburtinimo yaasi, uwoyimo. Gaɗa awaaji 3, seera debbo maako wari nattoyi, o anda ko waɗi. Bitrus wi'imo, wi'am, ɗe ceede kanje tan cooruɗon gesa moɗon? O wi'i, ɗum non min coorika. Nden Bitrus wi'imo, ngam ɗume kawtuɗon hoore ngam foonduki ruuhu Joomiraawo? Raa, uwoyɓe gorko maɗa ɗon ngara, jooni ɓe koccete amma. Ɗon e ɗon kanko ma o yani haade koyɗe Bitrus, o maayi. Kayen ɓen natti tawi o mayɗo, ɓe koccimo, ɓe mburtinimo, ɓe uwoymo haade gorko maako. Kulol mangol nangi kawtal tokkuɓe Yeesu e nanɓe habaru ɗum fuu. Ayaaje ɗe janguɗen ɗo'o e wanginana en ko heɓi Hananiya e debbo muɗum Safiratu ngam shiya goonga maɓɓe. Bo nonno nanɗen nder ayaaje ɗe janguɗen to gaɗa dow no tokkuɓe annabi Iisaa njooɗori, en nani e ɓe njooɗii jonde kawtal hoore e yidde e goonga. Haa ma en nani habaru Yusufu bi'eteeɗo Barnaba, cooruɗo gesa muɗum kanum ma hokki lilaaɓe annabi Iisaa ceede ɗen ngam ɓe cendana ɓe ngalana. Lallai Hananiya e debbo muɗum Safiratu e ɓe andi fuu ko Yusufu en ngaɗi. Ngam non kamɓe ma sey ɓe njahi ɓe coori gesa maɓɓe, amma ɓe ngaddaayi ceede ɗen ɗe fuu, ɓe cendi ceede ɗen, ɓe cuuɗi goɗɗe to wuro. Hananiya ardi yaarani Bitrus en ceede ɗen. E yottaaki Hananiya to Bitrus nder bawɗe ruuhu Allah faami lallai Hananiya waɗaayi goonga. Aya 3 yaaki 4. Sey Bitrus ƴamimo wiiki, Hananiya, ngam ɗume aluɗa ceeɗan natti ɓernde maɗa haa pewanɗa ruuhu Allah, cuuɗuɗa goɗɗe ceede nder ceede ngesa kan? Ko cooruɗa ɗum naa ɗum maɗa? Nde cooruɗa ɗum naa an jeyi ceede ɗen? Ko waɗi ngaɗuɗa non? Naa yimɓe pewanɗa, amma Allah pewanɗa. Ɗo e tabbitinana en Bitrus nder bawɗe ruuhu Allah faami lallai Hananiya waɗaayi goonga. Ngam non Bitrus ƴamimo ɗo wiiki, ngesa ka o soori kan naa ngesa maako? Ceede ɗen ma naa ceede maako? Ai naa lallai o wadda ceede ɗen ɗe fuu. Non ma ai goɗɗo waɗaayimo doole o soora ngesa maako o waddana ɓe ceede ɗen. Bitrus e tabbitinanamo ngesa kan halaliya maako, non ma ceede ɗen halaliya maako. O waaway o waɗa no o yiɗiri e maaje, ngam halaliya maako. O waaway o waddaɗe ɗe fuu, o waaway bo o senda goɗɗe o hokka ballal maako, naa sey to o fewi wiiki kanje ɗen gonta ɗon ɗe fuu. Ɗo'o Hananiya e debbo muɗum Safiratu e ɓe ngiɗi yimɓe teddina ɓe, e ɓe ngiɗi yimɓe mana ɓe, bo nonno ɗum maniri Yusufu e yimɓe horiiɓe cooruɓe gese mu'en ngaddani lilaaɓe ceede ɗen ngam ɗum sendana ɓe ngalana, amma ɓe tokkiri laawol fewre. Non ma hande nder kawtal sumpo tokkuɓe annabi Iisaa e woodi kuwayɓe kuugal Joomiraawo ngam yimɓe mana ɓe tan, ko bo ngam teddinki ko'e maɓɓe tan. Ngam non bandiraawo am an tokkuɗo annabi Iisaa hande,
ko ngaɗata nder kawtal sumpo tokkuɓe annabi Isa a waɗa ɗum e goonga, ko a waɗay ɗum tan ngam yimɓe manuma? To a waɗa ngam yimɓe manuma tan, holli wonɗon a wala goɗɗum laada to Allah Joomiraawo, nden bo a wala goonga nder ko ngaɗata. Ɗo Bitrus haɓani Hananiya ngam o ali sheyɗan natti ɓernde maako, o fewani ruhu Allah Joomiraawo wiiki ceede ɗe o soori gesa kan wonta ɗon ɗe fuu, alhaali bo na ɗum non. Bitrus wi'imo, na neɗɗo fewanɗa, amma Allah fewanɗa. Aya 5. Nde Hananiya nani boliiɗe ɗen, o yani o maayi. Kulol mangol nangi nanɓe habaru ɗum fuu. Bandiraaɓe am, ɗo e tabbitinana en fewre wooɗa. Ngam non ko ngaɗeten fuu, to na nder goonga ngaɗeten ɗum, lallay en kawray e kiita Allah Joomiraawo. En nani ɗo Hananiya nde fewi, Bitrus wi'imo, na neɗɗo fewanɗa, amma Allah Joomiraawo fewanɗa. Ɗum e holla en to en fewa, na neɗɗo fewanten, amma Allah Joomiraawo fewanten, en bo kawray e kiita maako. Ngam en nani ɗo Hananiya nde fewani Allah, ɗon e ɗon o yani o maayi. Ngam non bandiraaɓe am, sey kulen fewre, ngam fewre yaaray en halkere, ngam fewre foɗanay en kiita Allah. Gaɗa Hananiya maayi, sey kaye en kocci ɓandu maako njahi uwoyi. Aya 7-9. Gaɗa awaaji 3, seera debbo maako wari nattoyi, o anda ko waɗi. Bitrus wi'imo, wi'am, ɗe ceede kanje tan cooruɗon gesa moɗon? O wi'i, ɗum non min coorika. Nden Bitrus wi'imo, ngam ɗume kawtuɗon hoore ngam fonduki ruhu Joomiraawo? Raa, uwoyɓe gorko maɗa ɗon ngara, jooni ɓe koccete, amma ɗon e ɗon kanko ma o yani haade koyɗe Bitrus o maayi. Kaye en ɓen natti tawi o mayɗo, ɓe koccimo, ɓe mburtinimo, ɓe uwoymo haade gorko maako. Ɗo en nani gaɗa awaaji 3, seera Safiratu debbo Hananiya yottake, o nattoy to Bitrus, o anda ko waɗi. Sey Bitrus ƴamimo, wi'am hakkunde maɗa e Allah, ɗe e ceede kanje tan ngoni ceede ɗe cooruɗon gesa moɗon? Sey Safiratu noti wi'i, kanje ɗen gonta ɗon ɗe fuu. Sey Bitrus haɓanimo wi'i, ngam ɗume an e gorko maɗa kawtuɗon hoore fewanɗon ruhu Allah Joomiraawo? Ngam non raa uwoyɓe gorko maɗa ɗon ngartoya, amma ɓe koccete jooni ɓe uwowa. Sey ɗon e ɗon Safiratu kanum ma yani haade koyɗe Bitrus o maayi. Non bo kayen ɓen ngari kocci ɓandu maako uwoymo. Diga ɗon kulol mangol nangi fuu kawtal tokkuɓe annabi Isa haa e nanɓe habaru ɗum fuu. En nani ɗo no Hananiya e debbo muɗum Safiratu fewani ruhu Allah Joomiraawo, ɗon e ɗon bo Allah Joomiraawo hiitiɓe. Ngam non bandiraaɓe am, Allah Joomiraawo e waggina en ɗo wiiki fewre wooɗa. Allah Joomiraawo bo hiitoto en dow ko ngaɗeten fuu nder ciya goonga. Ko o hiitaaki en ɗon e ɗon, bo non o hiitori Hananiya e debbo muɗum Safiratu, lallay nyalde e wara Allah Joomiraawo hiitoto en, to naa en tuubu diga hakke meɗen ɗe ciya goonga. Ngam non bandiraaɓe am, sey kulen Allah Joomiraawo, ko ngaɗeten fuu ngaɗen ɗum nder goonga, ngam ciya goonga foɗanay en kiita Allah Joomiraawo. Amma to en gaɗa goonga nder kuuɗe meɗen e jonde meɗen, en belnanay Allah Joomiraawo ɓernde, en bo keɓay barka maako. Ɗo en gi'i no sheyɗan nattiri ɓernde Hananiya e debbo muɗum Safiratu ngam ɓe bonna jonde tokkuɓe annabi Isa e ciya goonga, amma Allah jaɓaayi non waɗa. Ngam non bandiraaɓe am, ɗum warti ayaare mawnde ngam meɗen. Ko ngaɗeten fuu sey ngaɗen ɗum nder goonga.
to sheyɗan ƴoyra en ku'en kuuɗe meɗen ngam yimɓe mana en, amma ku'en kuugal Allah ngam Allah, ku'en kuugal Allah hakkunde meɗen e Allah Joomiraawo. En gi'i ɗo'o ciya goonga Hananiya e debbo muɗum Safiratu fooɗaniiɓe kiita Allah. Ngam non enen tokkuɓe Annabi Iisaa hande sey ƴamen ko'e meɗen nder joɗnde meɗen e kuugal meɗen en gaɗa goonga. Ko fuu ko gaɗaten ngam yiiki gite tan, waato ngam yimɓe ngi'a mana en. To non wani gikku meɗen sey kakkilen en pooɗana ko'e meɗen kiita Allah Joomiraawo. Ngam non bandiraaɓe am, sey itten ciya goonga e naafikaaku nder joɗnde meɗen, ngam to pooɗanen ko'e meɗen kiita Allah Joomiraawo. Bandiraaɓe am, enen tokkuɓe Annabi Iisaa hande, to wi'eteno e jaamanu meɗen Allah Joomiraawo hiitoto kuwoɓe kuugal muɗum nder naafikaaku, bo non no o hiitori Hananiya e debbo muɗum Safiratu, yimɓe noye koroto nder sumpo kawtat tokkuɓe Annabi Iisaa? Sey nyumen dow ɗu'um. Allah walla en nder joɗnde meɗen e kuuɗe meɗen, ngaɗen ko ɗume ngam Allah, naa ngam yimɓe. Emi do'o Allah Joomiraawo walla en nder joɗnde meɗen e kuuɗe meɗen e ko ɗume ɗum gaɗeten, ngaɗen ɗum nder goonga, ngaɗen ɗum bo ngam Allah. Allah Joomiraawo wallito en. Amin.